Bismillahi rrahmani rrahim. Darsu 16 on e nder deftere Hisnul Muslim, yo Allah hawrnike sawaba. Hiɗen e fii jantoreeji noddinaango. En janngi darsu gooto ɓaawo ɗo. Jooni noon, hiɗen fokkitani darsu ɗimmo sakkitoro on e nder jantoreeji noddinaango. Karama ko men walli fiiɓe nde ɗo deftere ɓe maaki, "Yusalli ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam", neɗɗo jentiiɗo on noddinaango, o juula e hoore Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ba'da faraghihi, ɓaawo gaynugol kanko jentiiɗo on, min ijabatil mu'azzin, immorde e jaabagol noddinoowo on, o juula e Nelaaɗo kala mbaadi no o waawi juulirde. Ko ɓuri labeede e siigaaji juulugol e Nelaaɗo ko, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid." Ɓaawo ɗum ɓe maaki, yaqulu, o wi'a, "Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila, wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta." No windi ɗo on, "Innaka la tukhliful mi'ad", kono nokkureji goo ɗum ɗon ala. Yo Allah hawrnige sawaba. Ko ɗum ɗo marɗen ko hunjoɗen e nder oɗo darsa. "Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila, wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta." Ma sida faala wi'a, "Wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad." Ɗo wa'adta, Aarabu ɓen kamɓe ɓe naaday, ɓe naadindiray kalfe ɗiɗi nanduɗe ɗen. Ko wa'adta windi, wa'adta windi, kono wa'adta ɓe jangata. Sabu ɓe naadindiray kalfe ɗiɗi nanduɗe ɗen. Nanduɗe, wa'adta, ɓe nata wa'adta, si tawi nde waɗama sukun. Yo Allah hawde sawaba. Donc, e hino ko hunjete ko. "Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila, wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad." Donc, ko ɗum ɗon hunjete ɗo, ko heddi kon ko firgol. En firay haa gasa, yiltoɗen noon, yanñen mbirkun ko fodunoɗen kon, fii ko yowndire noddina ngon yewten. En alaa perdinde tan hara en firaade taw. Yiltoɗen ɓaawo, ka fuɗɗiɗen ɗon, bi ma'ana o darsu ɗo, ka yusalli dow ɗa. Ɓe holli yusalli, neɗɗo juuloowo, yani gentiiɗo on noddinaango, wonɗo jaabaade hito noddinaango ñentina mo. Yusalli, o juula, ala nabi, e hoore annabaajo on, sallallahu alaihi wa sallama, ba'da faraghihi, ɓaawo gaynugol makko, min ijabatil mu'azzin, immorde e jaabagol noddinoowo on. Yaqulu, o wi'a, "Allahumma, ya an Allah, rabba, Allah jeyɗo, hadhihi da'wati, ngo ɗo noddaango, attammati, timmungo, wassalati alqa'imati, e julde darneteende nden, ɓaasi noddinaama ko fii julde noddinanaa. Allah jeyɗo ngu noddaangu ɗo, timmungu tis, aati Muhammadan, okku Muhammad, alwasilata, ɓadorgol, wal fadilata, e ɓural, wab'athu, immin mo, maqaman, e darorde, mahmudan, yettiniinde, alladhi, nden darorde, wa'adtahu, nde foduɗaa mo. Innaka, no an Allah, la tukhlifu al-mi'ada, a lundotaako fodoore. Ɓe holli ɗo, yad'u li nafsihi, neɗɗo on o du'ano hoore makko, bayna al-adhani, hakkunde noddinaango, wal iqamati, e darnaango. Fa inna du'aa, no du'a on hiina idin saanga ɗon hakkunde noddinaango e darnaango, la yuraddu, ruttetaake, wona ɗum ardi e maaku Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe holli yusalli, o juula, ala nabi, e hoore annabaajo on, sallallahu alayhi wa sallama, ba'da faraghihi, ɓaawo gaynugol makko, min ijabatil mu'adhdhini, immorde e jaabagol noddinoowo on. Ɓaawo ɗum yaqulu, o wi'a kadi, Allahumma, ya an Allah, rabba, jeyɗo, hadhihi da'wati, ngo ɗo noddaango, attammati, timmungo, wassalati alqa'imati, e julde darneteende. Aati Muhammadan, okku Muhammad, alwasilata, ɓadorgol, wal fadilata, e ɓural, wab'athhu, immin mo, darnaa mo, maqaman, e darorde, mahmudan, yettiniinde, alladhi, nden darorde, wa'adtahu, nde foduɗaa mo. Innaka, no an, la tukhlifu al-mi'ada, a firtata fodoore. Yad'u li nafsihi, neɗɗo juuloowo, yani jaabiiɗo on noddinaango, noddinaango noddinoowo on, o du'ano hoore makko bayna al-adhani wal iqama, hakkunde noddinaango e darnaango. Fa inna du'a, no du'a, du'aaɗo hiina idin on ɗon saa'i, la yuraddu, ruttetaake. Haray hiɗen fokkiti jooni non ɓangingol ko fodnoɗen kon. E hino ɗo, hino ko raɓɓiɗi pos, c'est très simple. Ɓe holli en ɓaawo to wonde si tawii no noddineede, ko yo neɗɗo jentiiɗo on noddinaangu, ko yo o wowlu sifa ko noddinoowo on wowlata kon ka. Na ɗum o wi'i, sabu arii e hadiisi fottaaɗo e sellugol mu'um. Nokku ka Nelaaɗo maaki, "Idha sami'tumun nidaa, faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin." Nelaaɗo maaki ɗon wonde si tawii wonii on nanii noddinaango ngon, wowlee sifa ko noddinoowo on wowlata kon. Oo ɗoo hadiisi no huuɓiti kala ko noddinoowo on wowli kon, ko yo en wowlu sifa ɗum. Ko woni tun hadiisi goo no ari, ko tawata hara no hertini e nder ko huuɓiti kon ɗoo, bi ma'ana no ittiti e nder ñentingol noddinoowo on ko wowlata kon. E oo hadiisi mo wonɗen e jantaade ɗoo, wonɗo e riwaaya Imaam Muslim, en jantoto hadiisi on kanko, wowlen mo e pular tun, fii wota tan on juutu. Nelaaɗo maaki e nder on ɗon hadiis wonde si tawii wi'ii, noddinoowo on wi'ii, "Allahu akbar, Allahu akbar." Goɗɗo e mon wi'a, "Allahu akbar, Allahu akbar." Si noddinoowo on wi'i, "Ashhadu an la ilaha illa Allah." Goɗɗo e mon jentiiɗo on kadi wi'a, "Ashhadu an la ilaha illa Allah." O wowla ɗum nde laabi ɗiɗi ka. Summa reti o wi'a kanko oo ɗoo noddinoowo, "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Onon kadi wi'on awa, "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Refti noddinoowo on wi'ay, "Hayya ala salah." Aree ka hoore julde. Neɗɗo jentiiɗo on wi'a, "La hawla wala quwwata illa billah." Refti noddinoowo on wi'a, "Hayya alal falah." Neɗɗo jentiiɗo on wi'a, "La hawla wala quwwata illa billah." Refti noddinoowo on wi'a, "Allahu akbar, Allahu akbar." Refti jentiiɗo on wi'a, "Allahu akbar, Allahu akbar." Refti Kanko noddi ɗon o wi'a, "La ilaha illallah." Jenti ɗon kadi wi'a, "La ilaha illallah." Nelaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, mo wowli ɗum ɗo tawa ko o laɓɓinɗo ɗum ka ɓernde makko, dakhalal jannata, o naata e aljanna. Ko honɗum oɗo hadis tindini e pular tun joni? Sallijo on, noddino on, hiɗen andi o wi'ay, "Allahu akbar, Allahu akbar." An kadi wi'a, "Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar." An kadi wi'a, "Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah." Wi'a, "Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah." An kadi wi'a, "Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." An kadi, "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." An kadi, "Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." O wi'a, "Hayya ala salah." An kadi wi'a, honɗum? "La hawla wa la quwwata illa billah." "Hayya ala salah." Wi'a, "La hawla wa la quwwata illa billah." "Hayya ala al falah." Wi'a, "La hawla wa la quwwata illa billah." O wi'a, "Hayya ala al falah." An kadi wi'a, "La hawla wa la quwwata illa billah." "Allahu akbar, Allahu akbar." Wi'a, "Allahu akbar, Allahu akbar." O wi'a, "La ilaha illa Allah." An kadi wi'a, "La ilaha illa Allah." Wowla ɗum ka ɓernde ma, ala reweteɗo e gonga ko hina Allah, tawa eɗa hooli ɗum. Ɓaawo ɗum, wi'a, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ma, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid." Wi'a, "Allahumma rabba hadhihi ad-da'wa." Andi a gayni juulgo nelaɗo. Wi'a, "Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima. Ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila. Wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Innaka la tukhlifu al-mi'ad." Toroɗa Allah fewndo ɗon, konko maapinma ɗon, hiɗa andigoy ko maapinma kon, ko faalaɗa kon. Toroɗa Allah fewndo ɗon yo o okkore. Ko ɓiɗɗo faalaɗa, ko jawdi faalaɗa, ko an andi, hiɗa andi ko woni ka ɓernde ma nden. Toroɗa Allah nden moƴƴere nde faalaɗa ɗon fewndo ɗon. Si ko bone huluɗa, ko ñanne, ko jinna, ko bandi, ko lamɗo bonɗo, ko nangeede, kala ko tawi ɗa huli, mowlora Allah e konko hulɗa fewndo ɗon. Kono he, wota weggidu toragol aljanna fewndo ɗon nani. Toro piiji ɗin fof, surtout aljanna. Hiɗa ronka heɓude kaydi ɗo na hunde. Hiɗa ronka heɓude ɓengu na fus. Ɗa ronka heɓude moodi na fus. Kono sa heɓaali aljanna, ara hunde marsaali. Toro aljanna fewndo ɗon. To on ɗalan min kadi aljanna. Yo Allah hokku en fof aljanna. Donc haray toro Allah moƴƴere fewndo ɗon. Si tawi ɗum laatike a juuli darɗe ɗiɗi hakkunde noddinaangon e darnaangon, a toriki Allah, no tijja Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallama, du'a few hakkunde noddinaango e darnaango ruttetaake. Ɗi konnguɗi ɗo fof firooji no e mum lugguɗi. Kono hatta naata yoga e majji, c'est pourquoi en gayni darsu on, jooni en naata yoga e firooji e ko yowondiri e o darsu ila ka ɓaawo to, en naata yoga e majji. En yiltoto ila ka azkarul adhan, ko ɗon fuɗɗotoɗen jooni fii ɓeytagol tun ka darsu en gayni. Jooni si ko faalaaɗo fiinaaɗo ya, faalaaɗo rewtaade, mo waawi rewtaade, faalaaɗo ɓeyditaade, o jento ko heddii kon ga, na problème. Jooni ko fii ɓeytagol jokkuɗen tun, ɓeytagol tun. Ndaari yo musiɗɗo julɗo hikma kaa ɗo diina, yaajuka, diina yaajuka. Oo ɗo hadis, yani no akka, ka arɗo en hadis naaɗo ka maaki ɗon, si on nanii noddinoowo on no noddina, wowlee sifa ko o wowlata kon. Ɗon no huuɓiti denndaangal ko noddinoowo on wowlata kon. Kono ɓaa e woɓɓe goo wi'i wonde ko on ɗon gollitirtee. Kala ko o wowli ko ɗum wowletee. Kono ɓaa hadiisi goo ari ittitii e nder mu'um. Ka wi'ugol la hawla wala quwwata illa billahi, nokku ka salliijo on wi'ata ɗon, hayya ala sola. Ndaaree hikma goo ɗon. Ko wi'a, wi'aaka hayya ila solat, wi'aaka aree ka julde. Ko wi'a hayya ala solat, aree ka hoore julde. Ɗum ko tindini, si a sallidike e musiɗɗo julɗo ka suudu ma, ɓaa ko ɗum ɓuri labeede, ko yo neɗɗo moƴƴin salligi makko on ka suudu, si o suto ka juulirde. Si a sallidike ka suudu ma, a yaltii ka nder suudu, a fokkitii ka juulirde. Anndu ko ka hoore julde wonɗaa. Suɓu ko wowlaa, suɓu ko huuwaa. Annditaa ko ka hoore julde wonɗaa. Yahaa anniyee hiɗa ka nder julde haa hewtaa ka nder juulirde. Sabu ko wi'aa ko hayya ala solat, aree ka hoore julde, aree hiɗon e nder julde nden, wi'aaka hayya ila solat, aree faade ka julde. Wa kadhalika hayya alal falah, aree ka malal, pellet juulooɓe ɓen malaama. Allah towɗo on daali, qad aflahal mu'minun, gomɗii malaama ɓen ɗon gomɗinɓe, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ɓen ɓe tawata hara hiɓe ka nder julde maɓɓe ko ɓe yankiniiɓe. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallama, ko attetee peeseede e golleeji jiyaaɗo hella ka dewe ñande darngal ko julde makko nden. Si tawii nde moƴƴii, nde jaɓaama, haray on ɗon denndaangal golleeji makko ɗin jaɓete, haray o malaama, o daɗi. Si tawii non nde manki maa nde perdi, haray o hayri, o perdi. Yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en taweede e ɓen perduɓe. Almuhim, ndaare, ko fii honɗum sar'inaa wi'ugol ɗo on la hawla wala quwwata illa billah. Salliijo on, si o wi'ii ka juulirde, hayya ala solah, aree ka julde ga. An kadi a wi'ii ka suudu ma, hayya ala solah. Est-ce que haray wonaali pooɗondiral? Haray ko hombo arata hannde kadi? Salli noddii ka juulirde, an kadi a noddii ka suudu. Haray wonaali pooɗondiral? Haray wonii pooɗondiral. Diina Lislaam, diina nunɗal, diina ñenƴal. Sar'ini hella ɗon, an wonɗo ka suudu on, yaa pottito e feere e doole. Wi'aa la hawla, waawɗo yiilindirgol alaa, wala quwwata, waawɗo immagol yaha ka juulirde juulde alaa, illa billahi, si wonaa mo Allah walli. Allah, mi torike ma wallan, mi waawa immagol ka mi woni ɗo, mi yaha mi juuloya. Ko ɗum woni ma'ana la hawla wala quwwata illa billah. Amma non ko ko yowndiri o du'a ley ɗo, enen en wownaalo o ɗo naane. Ka wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islami dinan. Ɗum ɗo ɓe holli ka wowlete ko saanga neɗɗo, saanga sallijo on wi'i, ashhadu an la ilaha illa Allah. Kono min ko honɗum woni ko maapinimmi ɗon? Hella o ɗo hadis ɗo. Si tawi sallijo on wi'i, ashhadu an la ilaha illa Allah, mi wi'i mi wowlay ɗum ɗo, mi wowlay ɗum ɗo haa mi lanna, nde miɗa gayna wowlugol ɗum ɗo, tawi o feƴƴitike lan. Ɗum noon no wi'a yo mi wowlu sifa ko o wowlata kon. Ko ɗum waɗi ɗo, si tawi fo mi wowla ɗum ɗo, haray mi jokkay mo haa o gayna. On sey noon mi wowla ɗum ɗo. Yo Allah hawrindin e sawaaba. Donc, haray arten ka juulugol e Nelaaɗo ɓaawo ga. Ka juulugol e Nelaaɗo wayliten ɗerol ngol. Yusalli ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ba'da faraghihi ba'da faraghi ijabatil mu'addin. No woodi yimɓe goo iwtirɓe ɓaawo, wonɓe wi'ude wonde haray juulugol e Nelaaɗo ngol, ɓaawo gaynugol noddingol noddinangol, woɓɓe no wiide wonde ɗum ko bidi'a. Min mi anndaa ɓen ɗon kadi ka tippi. Pellet, mi anndaa ɓen ɗon kadi ka tippi. wi'uɓe ɓen wonde juulugol e nelaaɗo, ɓaawo gaynugol nootagol noddinoowo on, noddaango noddinoowo on, woɓɓe wi'a wonde ɗum ɗon ko bidi'a. Mi anndaa ka ɓe tippi woni few. Fii honɗum hadiisi on no ka deftere Imam Muslim, nokku kan, kanko oo ɗoo wi'eteeɗo Abdullahi ibnu Amrin, wonde kanko o wi'i wonde o nanii Nelaaɗo no maaka. Nelaaɗo maaki, "Idha sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu, thumma sallu alayya." Wowlee sifa ko o wowlata kon, refti juulee e an, sallu alayya, juulee e an. Ko honno yimɓe yaltirta e ɓaawo ɗon, ɓe inna wonde kamɓe juulugol e Nelaaɗo ɓaawo gaynaama noddineede ko bidi'a? Haray ɗon mi tawta, sabu Nelaaɗo maaki oo ɗoo hadis selluɗo eggaaɗo ka deftere Imam Muslim, hadis on ko eggaaɗo e Abdullah ibn Amri, e wonde Nelaaɗo maaki, "Idha sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu." Wowlee sifa ko wonta kon. Summa, refti si o gayni, sallu alayya, juulee e dow an. Fa inna man salla alayya salatan salla Allahu alayhi biha ashran. Nelaaɗo maaki, ka rerɗingol en ɗuɗɗingol juulugol e makko, on mo juuli e an julde wootere, Alla juulay e makko sabu muuɗum nde laabi 10. Nelaaɗo maaki ɓaawo ɗum, si tawii wonii on juulii e an, summa salullaha liyal wasiila, refti toranee lan Alla ko ko wi'etee wasiila. Fa innaha, no on wasiila, manzilatun fil janna, ko pilaasi wonɗo ka aljanna. La tambaghi li abdin illa, la tambaghi illa li abdin min ibadillah. On pilaasi haananaa si wonaa wonande jiyaaɗo immorde jiyaaɓe Allah. Nelaaɗo maaki, wa arju, miɗa tamƴinii, an akuna ana huwa, miɗa tijjii nde mi laatotoo ko min woni on. Faman sa'ala liyal wasiila, kala on toraniiɗo lan wasiila on, hallat lahu shafa'atu, o daginante tefoore nden. Donc haray ko honɗum faandaa on ɗon wasiila? Ko oo ɗoo du'aa. Allahumma rabba hadhihi da'wa. Allah jeyɗo ngoo ɗoo noddaango attammati timmungo. Yeeto lan ko honɗum manke e noddinaango on. Ndaari konnguɗi on ɗin ton. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. No woodi ko manke e ngon noddaango? Pelletti noddinaango ngon ko noddinaango, ko noddaango timmungo. Allahumma, yaa Allah, rabba jeyɗo, hadhihi da'wati, ngoo ɗoo noddaango, attammati timmungo, ɗum ko noddinande nden. Wassalati al qa'imati, e julde darneteende nden, al qa'ima, ɗum ko julde wonande darnde nden. Si noddinaama ko fii honɗum? Ko fii yo juule. Allah jeyɗo nde julde wonande juuloyeede. Mi tororiima sabu Allah jeyal maa ngal. Aati okku Muhammadan Muhammad al wasilata, kon ko wi'etee wasiila. On wasiila ko honɗum? Ko pilaasi moolanaaɗo toowuɗo darja wonɗo ka aljanna dow, dow, dow. Nelaaɗo maaki, on pilaasi foddaa e makko si wonaa jiyaaɗo immorde jiyaaɓe Allah ɓen. Nelaaɗo maaki, miɗa tijjii nde tawata hara ko min jeyi, ko min woni on jiyaaɗo. Wal fadilata, e ɓural, pelletti Allah okkii Nelaaɗo ɓure ɗuuɗude. Wa kana fadluhu alayka azima, laatike ɓural Allah ngal e dow ma Muhammad ko mawni ɗum. Haray hawnaaki ngal ɗon ɓural tawa ko weendu Kawsara, maa ko tefooreeji goɗɗi no ton. Ka o wi'i ɗon, wab'ashu, immin mo, maqaman, darorde, mahmudan, yettiniinde, alladhi, nden darorde, wa'adtahu, nde foduɗaa mo ka Alqur'aana, asa, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Eyo, ɗum no ka simore Isra'i. Nden darorde nde Allah fodi mo, ko darorde honde non? Ko nokku ka tawata hara yimɓe ɓen sonjoto ñande darngal, tawa naangen no ɓannaa ka takko ko'e maɓɓe embere mayli gooto. Yimɓe ɓen no sonjii no iri. Hara ko honno mi fewndori nden ñande? Hara ko honto mi hikkii nden ñande? Allahu akbar. Yo Allah hayfin en, Allah hayfina en ngal ɗo ñalal. Allahumma sallim, Allahumma sallim wa sallim. Allah hisin, Allah hisin men nden ñande. Yo Allah hisin en fof e musidɗo julɗo. Nden ñande yimɓe ɓen sonjoto haa ɓe inna, ndaare non no iwren ɗo, Hakke ko yimɓe ɓen tampi. Yimɓe yahooɓe yiite ɓen ɓe inna he, hay ko ka yiite yahete, yahe noon hannde kadi men iwa ɗo. Hay si tawi ko ka yiite wona yahede, yahe tun hannde kadi ka yaarete o. Yo iwe ɗo tun hannde kadi. Yimɓe ɓen immooɓe yaha ka Annabi Nuhu alayhi salam. Ɓe inna Annabi Nuhu, a yiyaali ko mi woni koye mun ɗo. Yeeto Allah yo ittu men ɗo, non ka min woni ɗo, min yaha ka min yahata wo. Annabi Nuhu ya, mi suusata ka raɓɓinɗingol qissa o. Mi suusata. Allah no seytini hannde, seytinande o seytinaali ado ɗum haa hannde. O seytinta ɓaawo ɗum kadi haa hannde sifa mum. Ɓe yahe nokku goo, yahe, yahe to ɗaɓɓe ka, yahe, yahe ka Ibrahima. Ɓe immooɓe ara ka Annabi Ibrahima alayhi salam. Ɓe inna Annabi Ibrahima, awa, wallu men, men iwa ɗo. A yiyaali ko mi woni kon e mun ɗo. Men tampi, yeeto Allah ittu men ɗo non ka yaarete o, yahe non hannde kadi ka yahete wo, yahe non. Annabi Ibrahima wi, "Hee, miɗa fenno penale tatoy, mi suusata. Ɗaɓɓe ka yaara, yahe ka Muusa to." Ɓe immooɓe yaha ka Annabi Muusa. Annabi Muusa, wallu men, men iwa ɗo. Tiyeto Allah yo ñaawu non yimɓe ɓen iwa ɗo yaha. Tawa daraama nden ñande 50,000 sana. Duuɓi guluki 50 no dara. Allahu akbar, Allahu akbar. Ko ko wona wowlede fii mun ɗo, musidɗo julɗo, darngal. Ɗum ko yeeso woni koy wontal taw ɓaawo sakko wiyen on nayi la chance, enen en tawaaka. Ko si tawi no feƴƴi no wiyen on nayi la chance, enen en tawaaka, en heɓi chance. Donc haray c'est devant d'abord, wontaade taw derrière. Donc haray no hulɓini très bien. Ko wontiri yeeso kon haray koye rento e mum très bien. Donc ɓe Annabi Muusa wiya, "Eyo, a, min ko min ɓuri marde problème. Min miɗa itti wonki kimi yamiraaka ittugol. Miɗa maapude e hoore an, nafsi, nafsi, hoore an, hoore an mi maapude e mum." On se ɓe inna, "Yahe ka Iisaa to." Annabi Iisaa kadi ɓe yaha ka makko. An ko Annabi Iisaa ɓe mantay, ɓee ɗoo fof ɓe mantay ɓe. Ko raɓɓinɗingol qissa on haɗa mi sifo, ko honɗum qissa, ko maana qissa on fof. Ko raɓɓinɗingol. Annabi Iisaa kanko o jantotaako junubu mo o wa'i, mo o waɗi. O inna yahe ka Muhammad, ɓe immo ɓe yaha ka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sayyidu waladi Adama, koohoojo ɓiɓɓe Adama ɓen. Ɓe inna ko ayyo Muhammad, ɓe manta mo no o foddira mantireede non, ka tigi tigi, ɓe inna wallu men Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe seeno, ɓe sujja yeeso Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah to ɗon wi'ana mo, "Ɓantu hoore ma nden. Mi rewetaake ɗo hannde, dewal alaa ɗo hannde, ko njoddi habba. Ɓantu hoore ma nden, toro, okkeɗaa, tefu, jaɓaneɗaa." O wi'a, "Ummati, ummati, ummati, mofte an ɗen, mofte an ɗen." O wi'ane, "Hey, ƴettu mofte ma ɗen, embere wo ko faalaɗaa, naadira hella ka dambugal, hella ka ñaamo ɗo." Mofte ma ɗen e moftaaji heddiiɗi ɗin no hawti dambuɗe heddiiɗe ɗen. Ko nde darande, hay yimɓe yiite ɓen weltanto Nelaaɗo ɗo, sallallahu alaihi wasallama, ko itti ko yimɓe ɓen e oɗo sonja. Ko itti yimɓe ɓen ko e nde ɗo annde, ko ɗum woni, "Wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta." Immin mo darande nde tawtara yettiniinde, foppu jarnay mo, weltanto mo, ko itti yimɓe ɓen ko e on ɗon sonja. Ko ɗum woni nden fodoore nde Allah fodi mo, "Innaka la tukhliful mi'ad." Amma karama ko min maaki ɗon, "Yad'u li nafsihi", neɗɗo on du'ano hoore makko. Ɓaawo nde o du'ani hoore makko, o du'ano jibinɓe mo ɓen, o du'ano neene gooto e makko ɓen, o du'ano denndaangal julɓe ɓen. No jeyaa ko ɓuri labeede du'aaji du'orteeɗi. "Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghith, aslih li sha'ni kullah." Si a watti ɗon, "Wa liman awsani biddu'a, wa man awsawtuhu biddu'a, wa man ahabbani fik, wa man ahbabtuhu fik, wa la takilna ila anfusina tarfata ayni ya arhamar rahimin." Haray no laba moƴƴa non, en hawray on du'a yeeso ga, inchallah. Donc haray, amma ka Nelaaɗo, ka karama ko min maaki ɗon, "Yad'u li nafsihi", o du'ano hoore makko.